assalamu alaikum bandiraɓe yeewiyankoɓe Ayaw Pin TV bisimilla moon e robinde moon jayneji garandi moɗon hannde ko welta tan wonanta amen e subaka kala ndumen kuccitte moɗon ko adi ɗum en jetti Allah en juule Muhammadou Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hokkun men fartangue artude ɗo hannde darade ɗo e huccidde moɗon ko noon calminirten jihnaɓe sennaɓe waliyaɓe mone mala kala calminama e inde ɓe juurama e jettode ɓe ñagama duwawde duwaw o yuppoto e Sénégal fo yuppo e winden nde fo ha oɗo boros Covid-19 iwan meɗen e ɗeɗo caɗele gonɗe ko noon kadi beltinistume moɗon e commentaire uji moɗon eko mbatton ko fof ene yiiye goppiɗon hen ko hakkillaji moɗon e Ayaw ngo foof ene yiiya ko noon no subaka kala ko bani moon debbo jeenam ɗongo jatton hen en wonde bonum gorko e gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne bisimilla ma mbani mba debbo pullo debbo mo jumdonde masina toro mi nawtuma toon to Thielaw sikala ko salmitadema e subaka he kono kadi salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men ɓe ganduɗa enen jogui coftal e pellital e kala subaka machallah huccidde meɗen gam humpitade ɗum noon en calminiɓe ɗon moni kala ɗo salminirte weltoɗo en tawi ɗum ɗon kono kadi en dokki ɗum needi kamɓe korsa e teddugal caggal ndeɓe kormi oɗo plateau tawi kadi koye nder Pindi TV sikela on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Amadou Moussa ko ɓuuri tengtude hannde e jayndeji hannde ene jiiya ko ɓuuri tengtude ko ɗo vaccin mo ganduɗa ko gam haɓade boros coronavirus ɓe kolliti wonde leydi men Sénégal nana yettaɓal gam tigui nannuɗo oɗon vaccin kono ɗum ene tawe hen ko yewti e ñawore oɗo suka debbo mo ganduɗa kay ko tawnoɗo ina wasi fitandu muɗum toon to Almadi biteɗo Iba Thiam ɓe kolliti wonde de ñawore nde woodi ko hesɗi hen toɓɓe goɗɗe ceertuɗe ene tawe e nder jayndeji leydi men Sénégal. Amadou Moussa Anne ko noon tigui guilen natande e jayndeji men hannde men kallo e ko affaire ko yowti e jaariso woni majjere wannoɗe e ɗeɗo balɗe foof en jii hanki e réseaux sociaux ji ɗi ɗum ɗo ko circulanno hen woni ko yahanno hen ko guila hanki en nani audio go ene yaaha en wiye jaariso ko yiita annen ko mbiɗa hen tigui ene woodi ko natal kanko on ɗon suku debbo majjuɗo ken tolno hannde balɗe sappo wondude e suku goto gorko yawdude audio debbo ne haala hen ne wiye wonde o yiitama ene yetta dendagal yimɓe darinoɓe hen tawi ɗum ɗon ko information mo ganduɗa wodani donc ko ɗum jeeyi sababu nde nanɗen ɗum en jokkodiri yo mo ganduɗa ko Amadou Diallo Bovin mo ganduɗa kay ko toon kañum woni consul général mbo leydi Sénégal joniɗo toon to joniɗo leydi Sénégal toon to Paris lamɗo leydi France o holliti wonde on ɗon information o wodani wadde sikkela eɗen ñaago bandiraɓeɓe yooɓe tinno ɓe gacca golle ɗe e enquête juuɗe police leydi France kono kadi e état du Sénégal beele on ɗon suka debbo ne yiite saabu ɓe kolliti wonde oɗo saaha eɓe jogui hoolare wonde on ɗon suka debbo ne wuuri ɓoyata kadi ɓe pooye makko junggo tawi noon ko tawi mo selli omon e jaam ɗum noon ko ñaagade yimɓeɓe nde gartirta hakkillaji mumen yooɓe gacca heppude ha ɗum ɗon yetto ɓe mbasa kadi aussi uddude hakkillaji yimɓe ɗi walla nannude hakkillaji yimɓe ɗi ko ganduɗa ko wodani par ce que ene jogui hettuɓe hen so tawi ko wayno nde majjere so tawi yitama mbiɗa sikki iwta yimɓeɓe to banggue audio WhatsApp walla e photo je ko nandi hen ma ummo e ɗemɗe ɓe ganduɗa ɓe nandari jamma e ñalawma ko wona ɗum ko wiide no mbiɗa hanki ni kanko jaari so majjuɗo guila ndeno yo tinno so tawi omo yi en walla omo nana en yo tinno yo feeñ o feeña tigui saabu eɗen gandi yummakko ñamani yarani kono kadi ina tampi kono kadi o miijo ɓe ganduɗa woɓɓe ene toon kañumenne kadi nan toon to France hakkillaji ɓesguji mumen e jinnaɓe mumen kala ina daari sababune majjere makko ɗum ɗon noon ɗen ñagomo tan sobo nana konngudi men walla goɗɗo mo ganduɗa e nana konngudi meɗen ina wawi haaldude makko yo tinno yo waɗa feere o feeña saabu yonti balɗe sappo en tout cas ina heewi no feewi Dieynaba ko noon tigui e kadi ko no mbiɗa ni rek yo bandiraɓe goppi hen hakkillaji mumen mbasa yaltinde ko gandanɗa hoorema wodani walla yarani noon en mbi tan yo Allah hollit jaari sow ko yaawi e ko yacci inchallah ko wona ɗum ko hannde udditirten ko jayde men las ko noon tigui jayde las quotidien e oɗo subaka hannde ndi wi ko haare gam haɓade oɗo rafi coronavirus leydi men Sénégal ɓe kolliti wonde de natani yilade vaccin mo ganduɗa kay maɓe keɓ ɗum ko adi mayirde lewru mars ɗum woni koɓe kaali e natal mo ganduɗa ko jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal balli leydi men Sénégal ko jayde quotidien addani men nden ɗo ne arti on ɗon fannu nde wi tan ko oɗo nde ngeesore gam haɓade boros Covid 19 ɓe mbi tan ko le plan de Macky manam eɓɓore mo ganduɗa ko hoore leydi ndi Macky Sall ko adi kala ɓe mbi tan ko phase gadano woni eɓɓore adine nde maɓe mbaɗa vacciné ko tolni e nder temdere kala capanɗe jeenayo tawi ko ɓen ɗon waɗaɓe ciblé manam nayeɓe kono kadi e tambiɓe kala ko yiyete banggue hono gueɗe e cellal balli leydi ndi ɗum ɗon ma won e mayirɗe lewru mars nde hitande
monɗen kono ɗum ko noon deuxiéme phase o woni tan e ɓorɗiɗi ɓernde ɓe kolliti wonde e nder manam e nder temedere kala e ɓesguji ɗi 49 ma vacciné e on ɗon vaccin ɗum ɗon ma wunoyi e ma yirde lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni 2022 ko jani l'observateur yaari hande nden ɗon ni arti e nde majjere nde gonɗen haalde ko ɓoyani ko woni on ɗon mo ganduɗa meeɗi wonde hono meilleur élève ɗo e leydi men Sénégal kitali bennude jaari so ɓe kolliti wonde de oɗo saaha mo kaleten ina joga ɗamaw wonde omo wuuri kono kadi omona e jaam kono tan de taade woni yimɓeɓe pawanema ko junggo e oɗo saaha tawi noon ina e hakkillaji deeƴi moni kala ina foti rentade yoga e konguɗi wasa bonnude hono golle police mo leydi France e kamɓe anke e waɗoɓe loskoɓe o saaha ɗum woni konguɗi jaaji ɗi ganduɗa ɗi ɓe kaali hen tawi noon wambi ɗin konguɗi ko kanko mo ganduɗa ko joɗniɗo leydi Sénégal toon to leydi France kowona ɗum ina tawe hen goɗɗum ko wiyete fait divers ɗum ɗo de ko wargo musgo yiya tigui ɗo e nder leydi men Sénégal e hello mabɓe jeetati kamɓe jande groupe Futurs Médias ɓe kolliti wonde koɗo biteɗo hono Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Moustapha Sy Jamil ne wayno de ko ɓi ko ha joni yuyimo laaɓi haw seeri e fittandu tawi on ɗon ɓiɗɗo yarata koye duuɓi hono duuɓi ɗi ganduɗa ɗi ko nogas e jeetati ɗin konguɗi jaaji ne tawe e hello jeetati e nde jayde e l'observateur jayde enquête nden ɗon loski oɗo subaka hande ko ñawore ko yewti ko e oɗo suka debbo biteɗo Iba Thiam baranoɗo walla mbiyen kawruɗo e ladial caggal nde yari hono dose ɓurtuɗo to banggue Sangara ɗum ɗon eɗen gandi no wano wonno koye hitande mayde nde ɓe kolliti wonde noon ko oɗo saaha hande kamɓe fonnoɓeɓe e ha joni ñawede ko hanki de wonno ñawore nde ina hen oɗo ɓi Cheikh Amar biteɗo Dame Amar kanko de o sutiɗi konguɗi holliti wonde ko caggal ha joni nde o yalti ko nden on ɗon nde o arti o tawi Iba Thiam ina lili ina hawri e ladial ko nde o huuli noon e on tuma o findini biteɗo Layla walla Layla tigui kamɓe kala ɓe dogi on tuma noon ɓe ganda holko kewi koma police ari andini ɓe kay on ɗon ko mayde tawi koko yari ko yewti ko wiyete walla koko pikkiri hoore muɗum to banggue drogue ɗum ɗon noon kanko mo ganduɗa ko Dame Amar e Pape Djibril Bassane wondude e biteɗo ha joni Aliya Bakir Diadia Tall kamɓe kala ɓe keeɓi ko wiyete ko hono liberté provisoire ɗum ko hanki woni accitede e sabbundu kona ɗum omo ganduɗa ko bam Iba Thiam oɗon suka debbo kawruɗo e ladial ala ko yii tan so wona yo ɓe dokkuɓe ko tolni e milliard e koppareje CFA gam ko wiyete dommage kam e intérêt ko jayde Vox Populi nayri hande nden ɗo ne arti on ɗon fannu ɓe mbi ko ñaworde ganduɗa nde kay ko mayde omo ganduɗa ko suka debbo biteɗo Iba Thiam tawi de koko hawri e ladial ko yewti ko wiyete overdose manam koko yari ha ɓurti walla koko pikkiri ha ɓurti e ko yewti on ɗon drogue ɗum wonno ko toon to Almadi e hitande mayde ɓe kolliti noon wonde ko ɓesgu on ɗon Iba Thiam de o saaha hande namdi tan ko milliard tawi noon ɓe namdi ɗum ko oɗo biteɗo Dame Amar e ɓen ɗon wondunoɓe makko e saaha nde o hawranno e ladial kona ɗum ɓe kolliti wonde ɓen ɗon kala de o saaha keeɓi ko wiyete ko hono liberté provisoire kona ɗum ko procureur de la république yiddi muɗum tan ko yoɓe coke ko tolni e lebbi jeetati e kaso kona ɗum Dame Amar kañum de oɗo saaha hande e woɓɓeɓe kala e ligguitama walla mbiye linkitama to banggue téléphone mabɓe andama de eɓe jogui hen hono part de responsabilité manam won kay juuɗe mabɓe ina kay e nde ɗo mayde so tawi koto banggue weltidari walla e ko nandi hen ɗin konngudi e firmu en kala ene tawe e hello tati e nde jayde Vox Populi jayde Libération nden ɗo ne arti e fannu goɗɗo oɗo saaha hande ɓe gaari koko yewti e jaggal drogue kewɗo doole toon to wiyete Ngapparu tawate ko e diwan walla mbiyen Falde Mbour ɓe kolliti wonde noon ko police kam e loskoɓe de ina ndewno e felo ko tolni e temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi e 2 kilogramme ko wiyete cocaïne jagganoɗo ko ɓoyani wonno ko ñande nogas jeetati lewru décembre hitande mayende e ñalawma nde ɓe jaggi kamɓe konu toon to Ngapparu kono kadi e brigade de recherche mbo Mbour wondude e SR mbo Dakar kamɓe kala de ɓen nawi ko wiyete ko hono enquête tawi ko niɓɓo no fewi to nokku biteɗo Petite Côte woni dande maayo on ɗon kono ɗum ko noon on ɗon drogue jaggaɗo ɓe kolliti wonde moftono ko e nokku mo ganduɗa kay ko résidence meublé manam nokku mo ganduɗa o ko baɗɗo ha joni kaɓirɗe koɗari ɗum ɗon woni ko jayde nde firi e oɗo saaha hande ne tawi e hello tati e nde jayde e Libération jayde Le Soleil nden ɗon jayde yalti tacci keeri fayi toon to Centrafrique ɓe kolliti wonde de ko conflit centrafricain
africain centrafricain tigi hono bangui l'enfer manam bangui lamorgo mudum hande woni de koye kaya mbeya piyande kam e kuri e condi ina joro e kala saha ɓe koliti wonde ko hanki ɓeɓe ganduɗa ko rebel en wambiɓe e caggal François Bozizé kañumen ene wayno goni habde e yimɓe omo ganduɗa ko laamu Antoine Touadéra biteɗo horeji leydi ndi oɗo saha hande kono kadi e force MINUSCA woni ɓe ganduɗa ɓe kay ko toon goni tawi ardi ɗum e oɗo saha hande ko Mankeur Ndiaye ɓiɗɗo leydi Sénégal najo kono ɗum ko noon ɓe kolliti ko Russe Rwanda kono kadi e Portugais ji e Portugal naɓe kala oɗo saha ina daari gam dartade ɓenɗon rebel en ɗum noon ko caggal nde ɓe jinno natande toon to bangui ɓe kolliti wonde noon ko caɗele mawɗe oɗo saha hande woni e hakkillaji ɓenɗon ɓesguji leydi Centrafrique wonɓe e Kaya Mbeya e oɗo saha jande stade ko nden tigi guddirten e kala subaka trophée des champions premier titre de l'ère Pochettino manam de o dañi titre makko gadiɗo mo ƴettani Paris Saint-Germain kanko ɓiɗɗo Argentine najo woni Mauricio Pochettino ɗum ko hanki wonno hakkude mabɓe e Olympique de Marseille ɓe kolliti wonde de ko Paris Saint-Germain heeɓi e juuɗe Marseille ko tolni battude ɗum ha joni 8e titre consécutif woni laabi jeetati deggodirde kaɓe ƴetta on ɗon trophée des champions ngol ɗo noon wattiɓe hono nogas e jeegom trophée tawi noon ko l'ère Qatari sanani ɗum noon koɓe ganduɗa ɓe kay ko hono Qatar naɓe waɗɓe juuɗe mumen e club mbo Paris o guila tan ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho woni tan duuɓi sappo ɗiɗo ɗi gonɗen e on tuma noon hokka woni homme du match e on ɗon match hanki o ko biteɗo hono Icardi ɓiɗɗo Argentine najo kona ɗum ina tawe hen coupe d'Allemagne mo ganduɗa kay fetti hanki ko ngol ɗon woni lawol gaddunol guila hitan ujunnaji ɗiɗi e goho woni duuɓi nogas joni ko Bayern joguiɗo on ɗon titre ina waɗe éliminé tawi yaltiniɓe on ɗon compétition ko club D2 woni tan deuxième division mbo Bundesliga kona ɗum ina tawe hen ko yetti ha joni e super coupe d'Espagne ɗum ɗon noon ko FC Barcelone kañum de yewti e dawal bitengal final aɓe paadi hande Real de Madrid walla Athletic Bilbao gam ɓe kawriya e on ɗon final kono ɗum ina tawe hen entraîneur ji sappo ɓurɗi e wawde yoɓede e nder jokli windere nde ɓe gari ɓe kolti wonde noon ko trio woni tan tato ɓe ganduɗa ɓe ne gardi ko Pep Guardiola e wonde special one woni José Mourinho kam e Diego Simeone ko ɓeɗo de goni tato ardiɓe ɓuuri wawde yoɓede to banggue entraîneur uji windere nde ene wayno ko ɗum ɗo wonno ko tongude ne kelle gadane o subaka jeenam ɗongo ko noon tigui bandiraɓe ko ɗum woni komin gaddanno moɗon e jandeji moɗon garantori moɗon kala subaka wona ɗum ko kala subaka amen gaddana moɗon point national min jaaha toon to Ouganda kalene e élection présidentielle gonɗo toon hande o en jii oɗo gonɗo e laamu ngu guila hande duuɓi 65 amon henede guila 1986 amone jooɗi e jappere nde ha hande ummayi toon hande ene waɗa élection toon to Ouganda en jii hande caɗele ɗeɗon baɗɗe toon ha hande aɓen ɗo yete guil fuɗɗi ha hande ko wayno internet foof ko udda kala ko gandanɗa hoorema yimɓeɓe ene mbawi rewde toon pour mbaɗa ko jiiɗi ko walla pour mbaɗa publier ko jiiɗi ko e ɓe dañani ɗum saabu laabi ɗi foof koko mbara Amadou Moussa Anne ko gartandani tigui ko noon tigui jeenam dongo pour fewnidde kanko mo ganduɗa mo mbiɗa o wona duuɓi 65 mais ko duuɓi 35 omo ganduɗa ko yoori Museveni mboɗo andi so nannimo wiyatma ka ɓurtini walla noyimi pouvoir ko mboɗo andi kam omo yiiɗi ɗum heddade pouvoir mo ganduɗa o komo heddo hen fodde duuɓi 60 e quelque saabu ciftinen ko ngol ɗo woni ñalawma hande o ɓe goni e wodde kamɓe ugandanaɓe donc oɗo so heeɓi oɗo mandat wonatamo mandat jeegoɓijo consécutif woni mandat ji ganduɗa ɗi ko deggodirɗi omo hawra hande noon walla ɓurɗo mantinade ɓe noon candidat ɗi huccidirta ko oɗo biteɗo Bobi Wine noon ko nalanke wonno woni rappeur soko mo ganduɗa ko révolutionnaire woni hono dartol jamma e ñalawma ina salo yoga e gueɗe gontuɗo natti e dawrugol suɓa to wonti député woni cuɓaɗo dental joom doole hande kono donkuɗo hokkide hono hollirde hoore mum sababude ene wayno kala e saahaɓe ɓe ganduɗa ko laamu ngu ene pawmo junggo ene mbaɗama ko muusi ko hande noon en tout cas ɓe kuccidirte population to banggue ɗin sumgoji noon ɗi ganduɗa ina mbiyete ko sumgoji haute tension tari woni hande booli Ouganda leydi Ouganda kala e mbadi kuuɓal ha cengti toon to Kampala ko ganduɗa kay ko hunde hulɓinide saabu ɓe kolliti wonde ko autoji sardo combat autoji blende e ko nandi hen gaga ko mbiɗa ko woni coupure on ɗon internet en tout cas ina holliri wonde ko wiyete ko on ɗon président Yoweri Museveni ko jiɗɗo ha joni uddude kala ko ganduɗa ko woni ene jogori filtude e gueɗe ɗe saabu noon neɗɗo so tawi ha joni joɗake e gonga komi mbiyata ko kala ko faya e jamma en tout cas ina tawe muɗum donc hulde woto oɗo suka mo ganduɗa ko rappeur ene gasa tawi nde o ari pouvoir kanko Yoweri Museveni taw o mo ganduɗa ko Bobi Wine
jibinaaka walla so jibinaama tawi ene famɗi sabu duuɓi 35 en tout cas so yittama e duuɓi omo ganduɗa ko Bobi Wine eɗen cikki tan hayso tawi woodi ko heddoto en tout cas koko hunde ne famɗi donc noon hunde ene noddi kayisaji seeɗa holko jeeyi sababu ene hedde balɗe ɗiɗi ɗino sumgoji guiri ñande talata en tout cas on ɗon internet koko udda hay pour passa walla nodda to banggue appel téléphonique wona hunde yonde ko hunde noon teskade en tout cas e Afrique kala so tawi sumgoji jiibima seeɗa tan jiita ko kamɓe wonɓe lamɓe ɓe kuppa ko yewti ko e on ɗon internet ɗum ɗon noon ne foti ɓennede e oɗo saaha hannde kadi tengti wadde accroché au pouvoir ene foti yaltude e koye hakkillaji ɓiɓɓe leydi ndi ha tengti ɓiɓɓe ɓe ganduɗa ɓe ko Afrique saabu en jii ko wayno mo ganduɗa ko président Paul mo ganduɗa ko président bitiraji hen Paul Kagame en toon to Rwanda kono ne kadi Paul Biya toon to leydi witende Cameroun e mo ganduɗa ko biteɗo ha joni hono Denis Sassou Nguesso toon to ganduɗa ko woni leydi Congo Brazzaville ɓeɗo kala ko gayi mawɗi ɗi ganduɗa nana e pouvoir duuɓi capanɗe ha ɗo changement ala saabu so duttima toon to Uganda sa daari ɗiɗo duuɓi 35 kanko mo ganduɗa ko yuuri kanko mo ganduɗa ko yuuri hono Museveni omono daromo fiito becce wonde o ɓeydi faggudu leydi ndi alors que sa daari sa witti nder mataw faggudu leydi ndi koko ɓeydi yarude caggal ɗum ɗon ko probléme mawɗo sinno tan jomum ne jogino bilan moƴƴo ɓesguji ɗi ne jiito koye mumen ɗum ala probléme par ce que duumiɗe ene moƴƴi kono kadi faggudu e dañal e ko nandi hen ene moƴƴi e leydi ndi aɗan ɗum wadde ko wiyete ko hono stabilisé kono noon so tawi wonde ɗum ɗon ala donc mi yaani hono gartam jomum kene wona ene waɗa accroché au pouvoir ko tolni e duuɓi 30 walla ne yaɓan duuɓi 40 en tout cas ɓeɓe limtuɗen ko wayno Paul Biya eɗen gandi hannde ɓooye pouvoir duuɓi 49 déjà nde waɗe pouvoir Emmanuel Macron jibinaka te on nana e pouvoir presque déjà ha joni guila jibinaka ari tawimo e pouvoir ha mawni janggi ha waɗi politique natni woni aussi horeji leydi donc ɗum ko hunde hersiniɗe en tout cas e horeɓe leydi l'Afrique ko noon tigui to ɗum ko hunde hawnide ko ha ɗum waɗi kam boom jummi mammi 60 te ko 35 eyyi ko noon tigui min mbayditomon bandiraɓe yeewiyankoɓe Ayaw Pini TV ko weltare tan wonanta amin e ñande foof kala men gaari ɗo amin gandi yo huccidde e moɗon ñande foof jatton henede koye banimon debbo Dieynaba Ndongo ene wonde banum gorko Mouhamadou Hunare Amadou Moussa Anne ko noon min jettirta min jarna on keɗannoɗo men to caméra to o wiyete ko Mansour Sow e assistant makko Amadou Touré ko noon jettirta min jarnan tumi on maquilleuse Fa Ndiaye ko kanko rewi ɗo machallah ko noon min mbiyata aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi